eɗen jogii weltare hana feewi noon e ndeɗo jonde ngati minen ɓeɗo joɗɗiɓe ɗo emin keewi hawrude e jolle baaɗe ni ɗum ɓeydinimi softude kadi e ngol ɗo lappol en mbaɗi golle nder université Cheikh Anta Diop e yeeso étudiant ji président Mamadou Abou nani ñandede en mbaɗi journée ji excellence toon to jeeri écolaji tati e ko taari ɗum hande enen ɗo e duɗal jaabi hattirde UGB wadde ha joni ko gandal wadde ha joni ko jangde wadde ha joni ko ƴellitare leñol ngol ɗum ɗo noon ene ɓeydana amen yaakar ngati goto men fof horaki tawi e galle bamum calɗi kaɓniɗe woni salndu majjere walla salndu basal walla salndu rafiji ɗiɗo mbiyete les piliers du sous-développement ɗeɗo jaale ko ɗeɗo kadi yimɓe yaade te wiyama noon ɗiɗo calɗi woni majjere woni basal woni rafiji mbo yiɗi ɗum ittude e nokku mum walla galle bamum walla diwan mum yo ida ittude salndu majjere donc emin mbaɗa félicité ɓeɗo janggoɓe gueɗel gongel ngel somi kadi ɓeɗo sagataɓe mboɗo welto hen sahaji kadi mi hula beltortomi ko gandal nane yiile ko ƴellitare kono kuliranmi hen bange kadi ko sagataɓe ɓe ganduɗa jooɓaki pellital jooɓaki yerlitare jooɓaki kadi cuusal sabu ko mbattonɗo ko namni ko dadugal titgal namni ko pellital namni ko muñal namni kadi ko jogade soynande woɗɗere woni jogade ambition mboɗo teski ndenne min goni sanɗaji emin binda jimi Pulaar mboɗo windino deftere nde wiyete so jamma weeti yitere feerti mbeɗo wiyanno hen e hey ma bellotoɗo woto raɓɓit seɓde jungo saɗa werlo toɓɓu nangue sa woopi piɗa lewru mbo huli rommet tulde towde yo jaɓ wuurde e nder gasɗe niɓɓe e ko ɗum yiɗi haalde woni tawi ka janggowo tawi ka liggotoɗo jogo ambition woto ƴeew pokpoklam ƴeew to woɗɗi ngati sa ƴeewi to woɗɗi ko boni boni ma wot ko gonɗa sa werlima nangue sa woopi nangue a fiɗi lewru walla a fiɗi koode maywi kam werlande ma yawti leɗɗe yawti galleji mbimi kadi mbo huli rommet woni sommet mbo huli rommet tulde towde an ar jebbel wadde nguura en less mbaareje e nder cuuɗi mbasa yidde haydara mbasa soynade haydara donc ko ɗum ɗo min jiiɗi e mon jangon jogoɗon soynande jogoɗon bellande juutde e tan noon kadi emin jiya mon min belto sabi yiide dental sanɗaji biyoji wiimi e wiimami tawa ɓe gostaka ɓe goobaka ɓe birnaki ɓen goni naftoɓe leñol mumen janggo jaam ɓen goni dañoɓe gartira andoɓe garta sabu ko ɗum ɗon woni ko sohla emin mettina ha no feewi yiide neɗɗo jangga ha jofna koreji mum korto andude ɗo woni walla rende mum so are mum koro famadirde koro nanodirde ɗum ɗo noon ko yakare mawɗo woni ɗo sabu ko goƴoji amen gonno min ɓooyi yaade min ɓooyi nadde emin jalta emin jiya ko haamni woni ko haamni ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe fuutankoɓe
ɓiɓɓe mbimi e wimami gonayi nokkuji ɗi ganduɗa ko paayudinɗi bandum en ara mbawa nanodirde mbawa famadirde mbawa wallodirde ɗum noon yettere Allah ha no feewi e ɗum itto DG ji nani ministre uji nani kala ko miijiɗa nani hande leñol he ko kalanɗa ɗumen foof tawa ko kamɓe ɓurma dolde ɗemgal ngal ɗum ɗon ko yakare mawɗo ɗum noon emin kirjino on emin cuusno on emin mbiye kadi jokke ngal ɗo jaɓɓal ñootodiron jaggodiron ñemtinon kadi jogoɗon référence woni timtorɗe mantaniɗe tawa wona timtorɗe majjuɓe tawa wona timtorɗe wiyoɓe min de ko to jeeyanomi walla min de ko to babam ummi tawa hande o kam o natti hen jeeyede ɗum noon bandiraɓe on jarama ha no feewi eɗen jetta yewtoɓeɓe soko Allah koɓe jewti ko ina nafta